assalamu alaikum moɗon bandiraɓe julɓe on calminamon juuramon beltanama ɗum ko commission COD woni ɗo COD noon sa nani woni ko daraniɓe golle Alhaji Mamma Seydou e ceerno Ahmad Tidiane Ba ko kañumen gonɗo ko ɗo gonɗen e ziar men 2025 28 décembre 2025 gonɗen ɗo hannde eɗen goni ɗo to Cerf-Volant 3 ɓuuɗo andede Imam Abdou Ndiaye 3 ɗo noon waɗa ko wañuji ɗiɗi ko ɗo mo gonɗen ɗo ko min arti ɗo machallah ɓeɗe wonde o équipe am machallah rewɓe e worɓe fof eɓe tinni eɓe tiiɗi eɓe daari guilenki ha joni hay goto ɗanaki mais ligui golle ɗe puɗɗima ça fait plus de une semaine de cela emine liggeyaji he ndugguji en bagasuji en gaddoygol en foof plus d'une semaine emine hen vraiment ko darde tan e weltade ligganade ceerno men ceerno Ahmed Tidiane Ba voilà ko ɗum tan woni ko darde amen ɗo henna min tampi kono min tinani tampere nde par ce que min mbaɗiri ko ɓernde lamde e almudagal ɗum tan woni golle ɗe e kay on calminama on juurama on beltanama ɗum woni ɗon eyyi onon ne on calminama on juurama Pini TV mi weltanima on no fewi e mbiɗo yi gueɗel hitande foof kala programme mo ceerno Alhaji Mamma Seydou darana oɗon gara hen kalon hen totten minen micro ji min kaala hen kolliren min hen min jaltinomi yimɓe ganda min mbaɗi ko on noon min beltanima on no fewi Pini TV ha fade directeur meɗen noon monsieur Diop vraiment machallah zéro faute. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe julɓe on calminama on juurama kadi min beltima hande e subaka hande moƴƴo malaɗo o ndesan wonno haalpudareɓe mbi sa dawi ɗiɗi a soyani o wi dawanɗo Mbour on o soyani dawɗo ene fayi Madina Gounass on soyani ɗon to dawanɗo ceerno Alhaji Mamma Seydou on soyani hande noon ko dawol ceerno Alhaji Mamma Seydou woni ɗo par ce que ñande haala nde wiya ko haala ceerno Alhaji Mamma Seydou haalete ɗo dawɗo noon dawan ceerno Alhaji Mamma Seydou ngol dawol ko dawol malongol ɓe mbi dawɗo ene fayi Madina ko dawɗo dawbal malongol dawɗo ene fayi Mbour ko dawɗo dawol malongol hande noon min ɗaminayi kam komin felliɓe e koya amen hamin gandi ko dawol malongol min dawi arde daranaɗo hande ceerno Tidiane ceerno Alhaji Mamma Seydou hande kam min beltima min beltima kadi onon journaliste ɓe hamin beltini on hamin jetta Allah hamin jetta kadi kamɓe sukaɓe wonɓe ɗo ɓe ene wawno jamma ara yimɓe ɗano kono hanki jamma foof hay goto ɗanaki. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal nde jettuɗen Allah julden e annam makko sallllahu alayhi wa sallam barkinirɗen ñaganade ceerno men kalifa men tedduɗo yo Allah junno gurdam makko ha juuɗo waɗa hen cellal dumigal kanko e dendagal halifaɓe diine foof woni ceerno men ceerno Tidiane Ba halifa tedduɗo mo Madina Gounass eyyi ko yettude Allah tan ko ɓesgu dental ngal dariɗo ko sukaɓe COD dariɗo bon ala ko darniɓe ɗo sona julɓe Allah arɓe hawridde e ndeɗo ñalande teddude nde ganduɗa ko ceerno waɗana ɗum ko ziyare mo ganduɗa ene waɗana ɗum ceerno enenne sagataɓe dental ɓe jeeyɗen koye ɓesgu dental ɓe jeeyɗen enenne so oɗo saaha heedi kala ko nanguɗen en gaccat garen daronɗen julɓe ɓe yoɓe ñaam yoɓe jar yoɓe ndew Allah noɓe jiɗirni ha ɓe koto nokkuji mabɓe toɓe ponno hoode toɓe gumminoro taw ko e dow jaam ewa sagataɓe jiiɗon ɗo ɓe e guila e worɓe ha e rewɓe foof alhamdulillah rabbil alamin no dental ngal wowi wadde ni ewa arama guila hanki kikiɗe arama yimɓeɓe foof gaari ewa ɗo waala wañuji ɗi kanji ɗiɗi foof yimɓeɓe golli ɗo jarede ɗe gone 10 heures kono barmeji ɓurɗi hewde e barmeji e deftama eɗen ɗamini ɗo e midi inchallah so Allahu lamɗo yanti hen barmeji ɗi fof ma defte ne waɗi équipe mo ganduɗa ko kañum ummoto toon kañum arata ƴetta barmeji deftade ɗi nawa ɗum to sarwete to on ko superviseur ko kamɓe nawat ɗum soɓe nawi ɗum ɓe jettoɓe taw équipe sarwoɓeɓe ne goni toon ko kañumen peccata so pecci nawa ɗum e julɓe carwa eɗen ɗamini ɗo e juulal tisubar ngal ma julɓe fof gotto so Allahu lamɗo jaɓi e wondude e yamirode nde wonno dental ngal kala kene waɗata ko e yamirore enen en defat deften arnoɓe garana soɓe gari ɓe totta sarwoɓe kañumen keeɗo yamirore gadde walla min gaddani e ko ɗon keddiɗen quoi inchallahu rabbi e ɗum noon eɗen jetta dariɓe hen ɓe julɓe foof eɗen jarnaɓe eɗen mbiya kadi yo Allah hukken wattune o saaha mo wuuri eɗen jetta Allah no fewi nde wonno koye yamirore jeehen eɗen duwono jinnaɗo men taani men
ceerno meɗen ba Abdou Aziz Kane walla mbiya ceerno Abdoul Aziz Kane ewa giɗo dental ngal jinnaɗo dental ngal aduna kadi ko ni tan eɗen duwono ceerno eɗen duwono ɓesgu dental ngal eɗen duwono julɓe Allah ɓe fof nde wonno ko windere nde fof wonanno ɗo eɗen gandi holɗo o hedanno ceerno ɗum noon eɗen mbiya yo Allah wat toon foftorde makko ya barki nelaɗal ya barki Cheikh Ahmad Tidiane yo Allah ɓumno toon ƴiye makko en duwonima dental ngal fof so ceerno duwima tan enen fof en duwima kadi so en duwonima ceerno tan en duwonima dental ngal fof ɗum noon wadde julɓe ɓe fof duwonimo no en keddiɗen tan koye yamirore hannde enen fof ko toon ponno tawede kono noon nde wonno koye yamirore jeeheten enen wiyama yen kedde ga keddoɗen e julɓe wonɓe gaɓe wonɓe toon ɓe lomtone enen e julɓe wonɓe toon ɓe wadde enen fof ndenni anni e goto kono ligganade ceerno hono ni ɓuuri welde quoi ligganade julɓe ɓe ewa defde e wonde curki wonde hadde ɗoygol fof pour yo julɓe ɓe dañ ko jiiɗi ko ɗum kadi ko yettude Allah kala garɗo yo Allah humtan ɗum haaju mum ɗum yo Allah waɗan ɗum ko yiɗi ko assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh